ɗo jangtotomi min de Fat Diop adde yam bon oɗo faada mi anda fami to wona fan ƴewan ɗum woto jadil mawde jadi mom jadanɗa o mo jadanɗa o kon jannam tum mi yayimo o hooti kowni hooti onon waɗɓe ko wona noon ɓewɗon jooɗi ganduɗa ma ha gonni yinom ɗo woni fof ma yiɗum ɗo woni fof ma yiɗum ɗo woni fof ma yiɗum onon waɗoɓe ko wona noon ɓe ha onon waɗoɓe ko wona noon ɓewɗon jahɗo mbanno wuuro onon gabbe rewɓe ɗon mbal koye ko tanda ebo wisaja Allah na wawi annabijo Allah na wawi gidelam ara Allah na wawi annabijo Allah na wawi buyel ara ya arani avion ta arani taxi to arani express ara jango adore gide dor jole la no dor jole o jole la na gidelam jole la na gidelam jole sama ma du baylo jara kwala Allah tagi baylo baylam tabe o tabi kange baylo tabe bismillah salamu aleykum hayo wonanene ɗum ko fuurankoɓe no mbaɗɗon ɗum kako sormale naɓe no mbaɗɗon oɗon celli jam wone moom mbaɗɗon tampere barikalla bisimilla min tawi mone jam mawɗum ni jam tan ni mawɗum ni ino sormale naɓe mbaɗi goram eɓe celli barikalla ino labba en mbaɗi goram kamɓe fof ɓe celli jeena ɓuuri en no celli koram mbaɗɗon tampere mawɗum ni i e tokara nden hayo tokara nden debbo de mawni no mbaɗɗa aɗa selli bisimilla no mbaɗɗon tampere jam tan ni mawɗum ni barikalla bisimilla moom seydi jooɓen no mbaɗɗon tampere mawɗum ni barikalla mbaɗɗon e golle bisimilla onon de on gare nguleji mbaɗon tampane e lawol ngol kam tampane wallahi mette no keewi tan ha wayno leydi ko jam tan adduno kam yo jam boy simpilla ma tokara ma de rewi ɗo yontande rewno mbiɗa mbimi tokara nene rewi yontande ha bone heptima ɗum ko mbiɗa ko te mi ƴeewi mi tawi bammakko ko piifi aɗa andi ko nananaɗo e wuro ala ko fewjete toon guila subaka hakke keɗita wona kanko fewji walla kanko yammu bammakko noon yaltinimo galle wiide ɗo gacce kañum wawa wondude mum to ñaaɗi ladde mere saka noon nde dañi mette kadi nana wontani ɗum ni rafi ƴewmi tawmi ala fof ɗo mbawmi addude mo so wona ɗo saabu ko an woni gorgol makko te ɗum ne ɓuuri hen musde fof ko baɗɗo mo ɗum o mi anda yummum mi anda bamum mi anda ɗum ko neɗɗo teeru ga e mon arno tan ko vacance ko ɓe mbiyata vacance ko arno toon luggodire makko waɗi mo ɗum joni noon nani
addani yimɓe ande boyi haala ka de la ilaha illallah muhammadu rasulullah sallallahu alaihi adde amen bonati adde amen komin ganda adde amen komin gandana e an Fatou Diop hono mbawruɗa nde la ilaha illallah muhammadu rasulullah sallallahu alaihi wasallam ande adde gacce addi gacce e leñol ngol a addi kadi ka tawani hay goto tawani ene waɗa ɗum leydi ana aka goo kam sappo neɗɗo reeda e leñol ngol koye ma fuɗɗi yo hatte ma mo Fatou Diop won ko gadduɗa de te an a anda hay baɗɗo mo mbiɗa hol baɗɗo mo o andamo mi andamo on ko Farba tan arduno vacances Fadio hol baɗɗo mo reedo mbiɗa joni de kam hankadi haade wayni en toga min kam mi wawa wadde no bamma ko waɗi ni alay sago mi wawa riwdemo mi yaltintamo galle o kono noon aɗa andi Dakar no way ɗo ko Dakar te hay gonagal makko gaani mbeɗa andi wona wondemo ɗo kam hawjibi mbeɗa wawi kam o wona ɗo kam hande haqqille bamma ko arti foof ƴeewen no mbaɗɗen kono kam wondemo ɗo kam haw daño hoore makko kam haw heɓto mi sikkani so tawi mbeɗa wawi kam gaddinomomi tan ko wona ɗo henna haw ha Allah rokka mo sago makko hawra e bammakko tooke ɗe ustima e kono kam no mbimam ni tan mi ƴettu sakkos ma fana nder addani yimɓe tan kadi tan addani kam tan addani men tan bajo wadde gacce min de sukaɓe gacce addi bajo ɓe sukaɓe de ine kamni ɓe sukaɓe de kamni baba ñamata baba yarata nono leli lelde woto Ça va? Ça va bien. Mani garda? Arsène. Comment va? Ça marche. Ça va? Bien, alhamdulillah. Alhamdulillah. Ça va? Ça va? Bien, alhamdulillah. Nga way? Ça va? Ça va? An mi wari dem na. Borom do vacances ma gasi. Non, justement gasani non, vacances am kay mo jani gartudo do heure. Mais ana yen grand abou. Non non. Où est le problème? Mais grand abou kanko. Grand abou mo janti. Ko woni? Grand abou mo ƴetta dum do hen ma nawdum vacances wuro. Bonna wuro fof ha bona ala ko wattami so wona o yaltirtami ko ƴew ton ƴew cuklel togsel dewel o renna dum o yaha lawol makko. Grand abou? Mais grand abou mais an waɗi quoi mais grand kanko ɓuuri en haqqillaji a faami a hoto jaɓɓe nadde peeje makko quoi ayi mais c'est bien quoi c'est une bonne correction quoi pour une autre fois quoi mais ala problème koy ngale leydi mbodde leydi ɓoy juuti kala mami yimo mi yenmo tu ne feras rien mon frère Fadi hadi gorgol ma nana ɓurto mbimi comme ça mami wawa yewtidde e ma haade mi yaade sabu ko janggo duttotomi aɗa andi ko adduma ɗo ko ande wawi joƴƴinde ɗo hoore ma tinno muña ganda ko hoddiro ko bamma waɗi ko kala bannoɗo ɗum yenna e galle mum yaltinama loroɗa e doole ma mbasa jooɗade ko poɗɗa liggade ɗo ko liggoɗa so tawi kadi o yiilanimama kadi ɗo wawɗa liggade jaaha liggoyɗa ɗo anani ko mbimami tinnoɗa deeƴa muña min noon ko janggo duttotomi somi yeeyi imi funtodira e bamma kadi so tooke ɗe ustima e makko mami artu mi ƴeewa kadi ɗo tolniɗa noon nene sa yi jammina Farba ga gonmi ga hen an accanam Farba mbaddata e Farba ala hande nene waɗimi wiide noon ko so ari ga so yi Abou o wawa haalande hen hunde ha joni ne ko feere wadde somi hootima mi jambin Farba ɗo koɗɗa tinno tan min kam ko ɗum ñaaguimami tinno
muña loroɗa e doole ma oto ƴeewma Samba oto ƴeewma Demba ɗum kam mbeɗa andi liggey annanimi so tawi ko liggey tan on banggue kam annanimi ɗo hen kala ko gorgol ma foɗɗa waɗande ɗum tan oto fat haw wima waɗ ummo maɗa te mbeɗa andi gorgol ma e mati mum ma yilanoma ni ɗo watma anani ayim yani wona ɗo hoy koɗan ɗo ɓe mbi ɓe gandama sax ana wi kam ko ɗo woni galle kawmakko en a sifnima ko noon kanko sifnire kam noon mi kanko sifnire kam noon ɓe mbi wona ɗo comment faire mais grand abou to wawi rewde fof mi yiyamo to wawi rewde fof mi yiyamo mais ko waɗam no waɗi ha paari enquête mais min noon duttortomi village mi wawa ruttade village fa o wi ko wuuro min nattu ɗon ƴeew ɗeɗo gacce ɗe o fami neɗɗo ara ha wuuro moɗon waɗa toon ko waɗata toon ko comme ça farko min ɓooyi haalandema ɗum grand abo o waɗani jangde wonani haqqille makko o woni haqqille makko ko fijirde a faami fijirde jangde woni ko yadata et alors il va subir les conséquences to rewi fof mi yiyamo mo jam o ara université en jehen par ce que auto weeɓani quoi d' accord so ari université min Fadio an joni meccal ma tan ko ɗanade ko ɗoygol tan a uppata a urata a ƴogata an adduma ɗo ene ko wonde meeɓal aɗa ɗano tan aɗa leɗo tan ɗa waglito ɗum ala ɗo de aɗa jogui ko liggete e galle hen wayno leydi guppol nan ɗo ƴogol nan ɗo ko woni eyi goggo mi tampo tan mbimi yomi leno ɗo fofto foftade nañɗa kada fofto aɗa woni bone ma ha kaljiɗɗa gara ɗo ene ko ɗo woni foftorde ma an sa yi no foftude warano mbaɗa ni mbatta sa yi no foftude a renat hoore ma mbaɗa no fasataɓe ɓaɓe mbaɗi ni goto fof nangude hoore muɗum ha allah ko ɗum gorko kono wona heppude an kay an e tampere ko an tampini hoore ma sa yi no foftude mbayata kono guiƴe en ɓe mbayni te so tawi ko ɗum kay mbimami a fotta koto galle bamma ko ɓeya toon ɗo fofterata ɗo anani ko kalamami ko mi haalnima noon salmaya gomta jaw mi ara mi nani ko gattuɗo France o kam en ndiyam ɓuri no feewi glace o gasino de mbiɗa glace o gasi an kam aɗa selli walla an kam Fadio glace gaddaɗo ɗo fof tan jara ha laaɓa weejar glace kam ñallata e galle he walta e galle o glace mo gaddu fof tan jara ha laaɓa an Fadio ne foni kadi aɗa waɗi bone ma ha kaljiɗɗa gadda ɗo ene kadi aɗa lettani woni wonde ko oɗo aɗa ɗo tan koɗa lettani koni ina ari ina addana mi gacce ina addi bone mum ne ara tan ne ronte doam mbimi holko ɗum woni mbi nana joni tan ne woni meɓal liggota ko watta ko gaddumi ɗo fof bonna kaga fof bonni ko jari ɗum andi kono ndiyamta ko jari hen ko jare ɗum sesteni kumbino ma warmi tampi coggu glace ko wat ceni glace fof ɗum ni jari ndiyam argay ko mbiɗa min ñan fof mbaɗa haalama gilla cukalel garguel ɗon kala ko mbiɗa ɗum hannde ko sababu kala ko mbiɗama hannde ko sababu poɗɗa tan ko muñde glace o Mamadou Abdou Segen gari ɗo Guili Segen Mamadou Lien kañumen jari ɗum
glace ko hol sima glace neɗɗo wattata hakkille e hoore muɗum andi ko baba galle wona hande wattu hakkille e hoore ma wona hande tan wattu hakkille e hoore ma ay gelɗo gila ari ɗo ko tampi mi faami a faami wattu hakkille e hoore ma garɗo ñooke ma poɗɗa ko andude no garduɗa e muɗum ko cukalel ma woni fof sukay